Ko wurdan koto an, o mooɓi jawdi koto an ndin fop. Karamoko Gombe. On jaaraama dey. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko tooni? Wona e nder ga. Ko macce hakke ko goreejo an on ɗo, miɗo anndinde makko inneteeɗo Diin, ko on holli lan ka mooɗon ɗo. Ah. Woy ɗon waawi golle mon ɗen, ha? Eey. Eey. Awa. Na non ko satti ko addimmi ɗo. Machallah, Allah newi. Awa. Ko addimmi Karamoko Gombe? Naam. On anndi ɓaleejo no metti fii honno? Majjuɗo, naam, maako, maako. Karamoko en ko kotiraawo an feƴƴini. Kotiraawo an on ɓay feƴƴini, ɓeyngu makko mo mari on ka suudu. Debbo bonɗo ko a hewtoo mo. O feendo ko wurdan koto an, o mooɓi jawdi koto an ndin fop. O mari ndi. On faami? On nande fota ko min haalande on kon. O ƴetti ndi jawdi fop o mari. O ñawlini koto an mbuuɗi. Anndi ton dey. Ɓay koto an non feƴƴini, jooma ɗin non, ɗin mbuuɗi artani men wo ko men yoɓuɗi. Min non mi maraa ko mi itta. Jaaja an maraa ko itta. Men yehi men tawi mo. Men ni yo wallu men, men hendo mbuuɗi ɗin. O wi'i men kanko o maraa, o maraa hay ko o waala. On faami? Men inni jooni yo men haaldu yo men yeeyi suudu ndun. Oya hetta mbuuɗi makko ɗin. Ɓay non men yeeyi suudu ndun, ɓay ɗon anndi fii ɓaleejo. Wallon men, kañun e ballal Alla ngal. Wallitoɗon men onon kadi. Wallon men hara ɗum ɗon men ñoƴƴinay. Hara naayo o ɗumanno men, ɓay ɗon anndi fii ɓaleejo. Ko sabu ɗum ɗon tun addi lan ka mon. Ko sago, ko saɗi ko tooli. E Allahu subhanahu wa taala on, ko kanko woni ballal, ko kanko woni faandorteeɗo kala huunde. Kala ko yi'uɗaa ka aduna ɗo, ko a waɗaali e makko a heɓata, ko wallaali ma wi'u a heɓata. Ko kanko woni ko waɗirtee, kala ko waɗirtee, ɗaɓɓirtee. E si Allahu subhanahu wa taala on ko wonɗo waɗde kon fii mooɓitugol ɓeynguure mon nden, ɗum ɗon hinaa ko boni. Min mi waawataa on wallude. Miɗo waawi on, min ko sabu mi waawi on wonande. Ko Allahu subhanahu wa taala o waawi on wallude. En fewta e makko, toroɗen mo, o wallay en. Sabu omo yi'uɗon, ɗum ɗon tun ko buy am. Awa, jooni men yehi. Awa, on jaaraama fota. Mi ɗowtaali on. Awa. Nani? Awa. On jaaraama. On jaaraama fota, nan? On jaaraama. Koy gooto. Awa. Mi weltike fota. Awa, awa, awa. Hanki min miɗo lan fokkiti, billahi ka men. Jaka pasiyanjo ɗi majjiri lamari. Ye mari, kono gerata ɗum. Oɗa anndi Allah ani, da ko tagi kon. Kono dey. Fotte goɗɗo ko yurmini lan, vrai, vrai. Ne. O kere yer ko yara ne. Ko ballan pasi okki lan kadi deebi. Ne. I, min goɗɗo arndo hanki. Uti janni fof wujjaɗo kono ko 1000 francs o. Ah. Kono mbari. Enen Allah woni, inchallah. Inchallah. A do se heɓi nama ɓe gutoyade. Ah. Ara goto yejjitaɗo e. Fi kadi anndu en ko yurmodira. Ah. Yawa hen ya petit le mari golle ndi. Abbe, abbe, abbe. Non, mais non, arrête ça, dis donc. Non, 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 accu mi sira. Bari, accu mi sira ɗo. Bari, Ya weña petit, mi alaa tan ni. Marɗo paɗal. Ay de, Italie so ɗon de ka. Ah, effectivement. An a janngi école? En quelle classe? À 12e. Ɗo mo alaa goɗɗum kadi an janngirta. Saaku mo no foti de. A faala o miññiraawo ko yaray ko. Ɗum na yaari ɗum école ni. O yaari ɗum bureau. Ah. Donc onon wotino ka bureau ji ne? Yaw seeɗa miɗan habba. Ɗo lanni, ɗo lanni ɓannde ngal la. Marque italien. Ɗo no lanni maître. Yo. Ɗo hay ko laakhara dugu nema ɗo. A jaaraama bus. Kono mi alaa tan dara si ɓe ɗo. Ɗo, jokke to ɗiɗo. Nani? Onon kono ma gete ɗo. E min ko Dino minete. Dino ne? Ah. Awa, a jaaraama nani? Awa. Aɗa newti. Awa, on tuma. Ça c'est maître an. Bari, ɗi, bari, ɗi, ɗi, ɗi.